mais CNRD si be tawi be wadi gosengo da joni hande be wadi be do ko welata be yalta be kella kono enen population guinéen hiden décide tanke wana enen ari ko pouvoir hay si tawi odo ari hiden andi que la personne est capable on va critiquer en jokkay mo dumano to tanke enen mo bese ke no inni ko kanyum wawata wadde goddum he le pouvoir là c'est Dieu qui donne. Si tu Allah no winda malamu le jour ma on nyande hewti wo a hendoto mais enen kadi acce nyande wo nyande victimisagol acce nyande wo nyande enen hide gi ella mais jama min o maldi kadi guinéen jo parce que feno dumbuya yettuno go lamu le 5 septembre 2021 kasori fofana en lamu Alpha Condé gouvernement Alpha Condé fo be no dutuno ko pale ham yiden no be hersini nano be natare no be ugini tay population on fo no welti ham be yeyi ko base dumbuya wonno don takko don joni lon innu den kadi CNRD lamugu akkitibe be jabi pa be inni be jabi passeport gi mabbe di fenande wobbe inna be France wobbe inna be ala gouvernement o wano kasori en giane en wonduno be Alpha Condé be harana petit quelqu'un donc tête gidi dun non kadi population o wada rimer busu kadi blogueuse jodo ko Facebook do hibe France hibe yalti ko leydi hibe natiri do hibe yaltiri do ko complice madum CNRD be duano be sokude be duwa zizede be duwa ka akkitede CNRD no woni complice be yalti leydi di dun non kadi hala wadi bruit dumbuya yanna CNRD yanna joni lon kadi ben non fo be nodditi be hi jaka be ko leydi be yalta ko leydi dum on fo jaka en tonyo joni lon bay ben non fo nodditama nyaawama no soka joni kadi les mêmes personnes wononobe innude ke dumbuya no woni complice be akkiti ben non ben no duwa sokede ben duwa ka voyage de ben duwa ka wonde yasi ben ko kaso woni les mêmes personnes hande kadi ino kondanude ko CNRD nangi ben don kadi kon nyaawi be soki be seke mimmi je ne comprends pas mi anda jama on ko hondum fala ene ko hondum fala de ko développement ko changement ko justice ko avance gol fala den ka ko hondum seke si tawi woni tamati innen dum do ko tamati enen ko lemu ne fala de si be addi kadi lemu ne be wadi ko plateau wa innen non na lemu ne fala enen ko banana landi den fimu. Ce que je ne comprends pas, si tu as un système do et di jikuji do woni den numanna de fi change go lady mendi wallahi la Guinée hebata changement hebata développement. C'est que comme hi la Guinée il y a des clans. C'est que pop Guinéen beben ko tanke wobbe no ton be do par exemple wano min do joni tanke dumbuya no wadde ko mi faala kon hino wadde ko welatam mi kon mi kellana be mi weltanobe mais si dumbuya joni hande wadali dum do ko welata lan tawata ko dum do mi faala yo wadu mi yalta mi yennamo mi yalta mi mono c'est pas ça la vie hey atoroto alla pigi buy mais o wawata ma jonnude din on fo o jonnete goddungo mi goddungo mankay dumbuya wawata inde satisfaire ay population guinéen fo dumbuya hande o wona goso wona droite hi hande o wontida e goto o wontida e pouvoir laminoɓen o wontida e population o wona wontida e goto se mimmi hiyali taw ko tawata CNRD hibe wadi ko be soññita population parce que si tay ko o récupération de domaine d'état ko be woni jattude domaine d'état be lancha dum na kambe fuddori dum ko entendre lansana compte Ari Alpha Condé, on ne peut pas juger CNRD par rapport à ça. Donc, ils n'ont pas fait du mal à les Guinéens ou la population. Il y a le temps que boni comme juger ta CNRD, ma comme attaquer ta CNRD, ma comme agir ta CNRD, ma comme yenni ta CNRD. Mais il y a le temps. Parce que fi hondu, pagay wadi gila be ari ko pouvoir. Pagay ari pigi busu wadi. Mais est-ce que on y got on wara? Non, je félicite les CNRD. Je vais le dire aussi de faire tout. Parce que dans un pays, tu ne peux pas contrôler tout. Aïna ta pagay wata, aïna ta manifestation wata, aïna ta wonde population wapbe no tombe wana nama be yalta be wala ral bol mabbe. Mais yo be keto
ko tawata ko waɗi wo ko waɗi tawa wonki yanata hara ko kamɓe innete CNRD oɗo warama min ko ɗum on tun woni probléme an on parce que hande mi helanaki ɓiɗɗo goto mi holanaki goto population guinéen e honno civil jo yo maayu tawata ko fi laamu ma fi politique ma fi o ɗuma si tawi a nawnu maayuɗa hara hihi a nawnu balɗe maɗe lanni Allah ƴettitima ko balɗe ma lanni mais hiwgol militaire jo hino daro fella ɓiɗɗo leydi civil jo population ɗum ɗon mi falaka yide aduna donc kamɓe kadi lon ɓe waɗi miye maɓɓe on parce que en heɓali taw innaɗo hihi oɗo manifestation ma probléme no waɗi tawata oɗo no wara ɗum ɗon miɗo weltaniɓe parce que mi yi par rapport bambe to ɗo ko CNRD ari kon fi waɗugol posugol premier on ɗuma premier pierre on fi les travaux là mi hi on comédien jo arɗo ɗon haali waɗi comédie yagal entre pullo maninka entre les guinéens ce qui s'est passé mi yi woɓɓe no yalti eno ƴetti ɗum ɗon transformé ƴetti ɗum ɗon kadi victimise en hey arrêtons d'être tout le temps des victimes ɓe ƴetti ɗum ɗon kadi ɓe transformé Dumbuya kadi o ɗuma makko mo waɗi ɗo o debam o ɗuma ko inni ɗo wo ko kamɓe woni wadde les sales boulot écoutez discours makko mi yaari ɗon ko boni mi yaari ɗon ko goɗɗo reprocirta Dumbuya bien sûr ko gonga makko parce que lagine no ñoli ko lagine ko ñolɗum ko yimɓe ɓe haalata gonga woni ton les personnes corrompues c'est que mo be ko intérêt mum andi si ɓe daari ɓe tawi intérêt maɓɓe on ala ɗo ma ɗum ɓe tawi ɗo on ɗum ɗo oɗo si ɗum andike ɓe ala ɗon intérêt ils vont être contre ɓe wonay contre ma donc c'est un pays qui est mal barré pour nettoyer ce pays là ko ma a wona bonɗo ko ma accepta tout fiya wawa wadde golle maɗe ɓe kadi laamiɓe wonnoɓe gouvernement gila gouvernement Lansana Conté ari han gouvernement Alpha Condé ɓe wonnoɓe les cadres wonnoɓe des ministres wonnoɓe les grands postes là hara wonna petit quelqu'un ɓe ɓen de tuusoɓe 500 000 1 million ɓenno hara ɓe yiyata jawle jane ɗen ko woni innuɗon kanko o golli e gouvernement o wujjali on o fenay on o fenu